Salam alaikum bandiraabe hettiyankoɓe yeeɓi yankoɓe yaw Pindi TV. Bisimilla moniro bindu jayndel moɗon no dañi toon ɗum subaka fof wiide won tan mi yewnino moon, kono kadi ko wiide tan ko yafnade moon, saabu yafnade nde addi ɗum ko ɗeɗo balɗe ɗiɗi fof on dañani robindu jayndeli moɗon. Saabi ɗum noon tan ko probléme aji tokosi ɗi ganduɗa ko technique wonno, kono joni fof rewe lawol. Ko wiide moon tan robindu jayndeli moɗon arti hande noon mi yewama e plateau om, saabu waɗa salama tadia wona banam gorko Amadou Moussa An nana ha joni toon to diwan mo Fouta. Jaam tan nanguimo toon, oɗon gandi bamum tokaram bamum bébé Aïcha ɗo joni nane joom suudam machallah ine noosa. Ɗum noon ko wiidemo tan yo yaawo arta ɗo, saabu mi yewama e plateau no feewi. Ɗum noon ko wiide won tan bandiraɓe, bisimilla moon, goto fof salminama e inde, kono kadi manama yettore, kono kadi seren ɓe men jejjitaka hay lawol gotol. Goto fof salminama, juurama, wertama juuɗe gam tan dañde duwa caggal. Ɗum noon bandiraɓe, nde min calmini moon ha gayni ko arde tan eko ɓuuri hande tengtude e journoli ɗi hande noon. Jayndeli meɗen ɓuuri hen yaltinede hen ko tan sallade ganduɗa gardiɗo leydi ndi tan willi ɗum fayi e banggal debbati gorkati, walla mbiyen tan wadde ɗum légalisé ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Wi ko wawa wonde jayndeli kewɗi hen noon garte ɗiɗo konguɗi men gar hen joni joni. Ɗum ɗon noon hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV. Caggal nde min bismi moon ha gayni, en batta sona uddidde hande robindu jayndeli meɗen. Hande noon Le Soleil uddit damal ngal. Le Soleil arti tigui koye konguɗi gardiɗo leydi ndi, wiide tan ɗo e nder leydi meɗen parani taw, gam tan wiide eyyi e banggal debbati gorkati, mana wadde ɗum légalisé ɗo e nder leydi meɗen. Ko wayni noon wawa wonde ɗum ko konguɗi gardiɗo leydi men Sénégal, caggal nde gandani huccude irtuno e premier ministre mo Canada garnoɗo ɗo gam jillu. E ɗum ɗon ni o wi tan ko darde, walla mbiyen ɗum ko ganda kañum woni candidature mo tan Canada e conseil mo sécurité mo ONU. Kamɓe haymaɓe nanga tigui koyngal Canada, kono noon ko faye banggal debbati gorkati noon ɓe mbawa wiide hen tan eyyi, saabu leydi meɗen yettaki ɗon taw. Ha joni tan les eco arti koye ɗiɗon konguiɗi gardiɗo leydi ndi woni président Macky Sall, e wiide tan ɗo e nder leydi meɗen ɓe gaynani taw, walla min gaynani taw gam tan jabde banggal debbati gorkati, wiide hen eyyi. Saabi ɗum noon ko leydi fo eno yarata ɗum noon valeur men, walla mbiyen aadaji meɗen, cosanuji meɗen jaɓani taw ko wayni. Hayso taw aduna wo kewɓe walla yogay moɓe ina jaaɓi ko way noon. Ha joni e jayde les eco calanaɗo kay wiyaɗo kañumne yaltata leydi ndi ko colonel Kébé, kanko noon wino tan komo yaaha ɗo Burkina Faso. Kono noon ko wayni tan lawol koko salanimo ɗum, caggal nde ganduɗa yette lawol wi ko hoto yaltu leydi ndi, kanko mo ganduɗa woni colonel Kébé a toon to diwan mo darne ko kewno toon. Ha joni e jayde les eco tatoye moɓɓe kadi pawamo juuɗe toon to Guendar, caggal nde ɓe kuccidirtuno e dadi ɓe ha ko heewi bonna hen. Won kadi eɓe ganda pawama hen juuɗe ina jeeya hen biyeteɗo Makka Dieyi, mo ganduɗa yette ɗeɗo balde ɓennude tan, walla mbiyen aljuma oɗo ɓennuɗo o waɗanoma invité toon, mo ganduɗa woni tan e TFM. Ha joni e vox populi, vox populi noon ari tan ko ha joni kañumni wiide caggal nde gardiɗo men leydi a salanino Obama banggal debbati gorkati, o salanima ɗum kay premier ministre Canada o. Ha joni o wimo koko wayni wawa wonde, saabu leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon wawa ɗo jaɓede gadduɗo hen konguɗi mum kay ko wa ONG Jamra. Kamɓe wonɓe ONG Jamra ne ɓe mbi tan ko kendufi légalisé gorjiguen, mana tan hay goto jaɓata, mana banggal debbati gorkati ene jaaɓe nder leydi meɗen Sénégal. Koni tigui windira e nder jayde vox populi. Ha joni douanier ji ɓe pawi juuɗe e nder vox populi, sa udditi ɗum ɓe pawi juuɗe ko tolni capantati e tati million e banggal or ɗo e nder leydi meɗen Sénégal, kono kadi eko tolni temedere e capantati e joyyi kilo ko faye cyanure. Ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yette ko ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Goɗɗo kay gadduɗo konguɗi muɗum e nder vox populi ko gardiɗo ceerno gardiɗo murité ɓe woni Serigne Moustapha, wiide tan ko faye tan yette resde debbo mataw joni ittamaye ujunnaje tati e temeɗiɗi fana
nyama e ujunaje joy e teme didi dum don non payeten koy goddo mo ganda yete kanyum tan yuwi ko eleve mudum tonto diwan motan tonto lycée mo mabajaxu gondo to nyoro kanko non mataw tan odo eleve waddan no tan koy professeur moko hasabi professeur o yuwi mo labi dum don non tiagal vox populi ngareten koy jaynde l'observateur jaynde l'observateur radio ni tan kanyum ne arte kongudi gardido leydi ndi e wiide tan ado e der leydi meden senegal bangal debati gorkati be jabata dum kay kono bangal gongal ganda hakkunde mo be ne jeewa mataw ina herdi sede ko baada hakkunde abdullahi daouda diallo e amadou ort dum non be bi tan ko hakkunde mo be ne herjiti herjini dum tan ko buudi bangue goddi kay ko wiide tan yo jeewte kay hakkunde be ganda kambe goni joureebe meden senegal no be ballori sukkabe wala mbiyen wiyetebe mannequin ji di dum don non jeewti ndama fawabe juude kay ko oustaz wala mbiyen pedophile dewannodo e chocolon tokoson goron nangado tonto diwan mo wokam e goddo kadi biyetedo djidiak djouf kambe abene juude lawol koy jaynde l'observateur ha joni tan arti e kongudi ganduda yete di don kongudi kay addi dum ko Olivier et Brice Sylvain mo ganda wiyenoma kanyum ne rewanno koy chocolon ngoron e do do ganda kanyum woni do wonno do woni club mo sacré cœur chocolon janganno kon ton kon dum don non e wiide mako e der journal o wi ko wayni kay kanko o wadani dum wolle mbiyen tan ko wiya ko koko burtina dum non sukabe ngadi hen kongudi mumen ma tawe e der jaynde l'observateur tiagal l'observateur non ko jay de enquête yabbi koy ngodon felo wiide tan kanko wadi tan ko massage wiide tan jenefe kede massage dum don woni ko ganduda yete ina hawni kanko yete mo ganda woni Olivier Brice Sylvain e wiide mo kotane der jaynde de tiagal de bebe ganda woni dadi be payumo juude mo wadi audite o wi tan ko kanko o yettake sukabe kono kay o hebi memtade be dum don nane der jaynde de joni tan yete woni ko ganda yete be garti dum e kongudi gardido leydi ndi ko wiide ala e ko faye bangal debbati gorkati ha joni kay e bangal yete quotidien le quotidien be ngari tan koy mayde ganduda ko lamine koyta tonto diwan mo fatik e winode tan kambe wondunobe mokko be ko tan dadi be mbadi ko way non tiagal dum non kambe dadi be be bi dum wana gonga hollitbe kadi ko way non wodani woni autopsie mo ganda wadama do e der Dakar dum don non be mbi tan ko kanko o may mayde mako wana piggal addi dum kono tan ko mayde naturellement na ko Allah ari dum don non woni tan ko musi sukabe wonbe tonto diwan mo Fatik e wiide tan ko autopsie wo holliri ko wana ko dum wodi sabo tan yete kambe bedo kay ko piado tigi ha mata wo hawre sati dum non woni ko tawete e der jaynde koti le quotidien tiagal quotidien non ngareten koy jaynde stade ganda uddata damal meden jaynde stade non kanyum arti tan koy bebe ganda ngoni joureebe senegal nabe e ko njobete ko no potini dum don non ine jeya tan hen e Kalidou Koulibaly Sadio Mané Crépin Diatta e wodbe ganduda neni hen dum don non kanko Sadio Mané o mo heba ko tolni yete mataw o ummi may ko tolne milliardji didi par hitande faade tan ko tolne temedere milliard kanko Kalidou Koulibaly o ummi ma e ko tolne mataw 850 million manam temedde jeetete chapande joyi million o faye milliardji chapande jenay e jeetati dum don non Crépin Diatta non mataw ummi mataw tan dañal mako hitande ne tolni wala ne wari estimé e 11 milliard kongudi Samuel tone kay ina tawe der jaynde dedo de ganda woni jaynde stade mo fani dum tan e dum ko ganda woni gomu FIFA bandirabe dum woni ko uddata robindu jaynde limeden ko dante tan dannode weltare hollide mon ko ganduda fofu nani der jaynde lidi dum don non en batta sonatan arde bangal gongal woni bangal fedi vert.
Ebangal meden fedi vernon arata tan ko e hande ruttoto koy ko ngodi gardido leydi ndi tiagal ni ganduda wi tan ado e der leydi meden Senegal ko fayi tan bangal debbati gorkati wawa jabede doyete ko way non non ina wawi tigi famede sabo ne famni sabo ko ganduda yete wana dine jabi dum wana ada wana ciosan ina hamni ngam jabde dum kambe to tuba ko be non hande be jettima do ganduda yete so gorko yihi ina resondire gorko debbo ummi man resondire debbo be gummima do ni kambe be benni adin fof hande be tolni koy do ganduda yete hay sa yidi resde rawanduma wala ullunduma jaha desondira e mudum kono dadandi ben benni etape hande halede bangal debbati gorkati dum don non mataw abe jewto bangeji fof ngam tan leydi fo no be batta habe nanna dum ton dum don non yete mataw tan der leydi leydi meden Senegal ene jeya sabu ina anda Barack Obama de arido o suuti kongodi badi non fayengal bangal adum ne gardido leydi ndi ko chalani dum dum wimo leydi meden tolnaaki do ganduda yete ina jaba bangal debbati gorkati sabo tolnaaki don taw yimbe be jabaani dum taw dine wo jabaani dum sabo ko leydi dine te o ngal don bangal jabaaka wadde non ko wayni waawa tan jabede e der leydi meden kono kadi be ganduda ngoni dum ha gayni cioketaaki wala pie wala ina yebe ina mbade ko boni tawde tan dum woni lawol mumen dum donne ko ko ganda ko bangal gongal sabo leydi fof eno yarata leydi fof eno yimbe mudum jabirta woni gede leydi meden Senegal tolnaaki don taw e bangal psychologie ko way non fof min tolnaaki don taw min jettaaki don taw so tay tan mistemi sikkani ni ma yaw jabede wala ma waw wonde sabo ko ko ganduda yete ina wawi yede ko musiba so tay won bangeji wala won leydele jabbe dum ko musiba sabo debbo so Allah wadi dum woni debbo yo won debbo gorko ne so Allah wadi dum woni gorko yo won gorko goto fof haada e ko jey ko dum woni lawol sabo so bi ngi habi bi acte contre nature woni ko ganduda wana lawol wala wawa wonte wala nande dum ni a webani dum don non webata e der leydi meden Senegal e ko way non ina jabbe bandirabe ko fadde tan onon ne bangal modon e intervention ji modon e der commentaire uji di ko weltare tan non min dañi huccide modon o do subaka hande alhamisa ko tuttude mon adi jango so Allahu lamdo jabi wiide on tan yo Allah wadanen jam e kisal ko Aissata Ndiaye ko tindino don ina wonduno e chatu walo lembien tan wala ambien Mansour Sow hedano en hande e bangal camera wo ha gongol so Allahu lamdo jabi.